Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum, Ustaaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama buy, yo Allahu lanɗo on okkoro yon aljanna Firdaws. Allahumma amiina, moodi. Allah waɗu alama ko men nani jaɓi. Amin. Ustaaz en, min haray la mari question ko mi lanndotoo on. Min Allahu lanɗo no jarbobiri am moƴƴa ko cellal. Mi jibindena e anngal cellal. Jooni noon, wonde noon nde la waɗa examen ji, no arriva ko mi wulla, ɓay hara examen ji ɗin no tiiɗi, no muusi, no arriva ko mi wullata, après noon mi ninsita kadi ko mi wulli kon. Jooni noon haray ko conseil mi faalaa yon jonnan ɗon, ɓay haray ko ɓe innay ko on tigi muññi wo, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kasi ɗon en toriki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on, o wawnu en muññaade. Allahumma amiina. Haray ɗin ɗon ko piiji ɗi anndanɗon hoore mon ko tabi'iiji aduna, ko bi'aaji aduna ɗi tawi, fayda ɗum ɗon tawaaka e wi'ugol on tigi si wullii ɗon o muññaaki. Awa, ko ɗum ɗon mi faalno annde. Awa, on anndi sonnaajo goo hari, wano taariika on yewtiri en non no Madiina, o yanayno o faɗɗe. Nelaaɗo, Allah waɗno o yiide e Nelaaɗo ñannde goo, Nelaaɗo maaki, "Siɗa faalaa mi du'ano ma, ko irotoɗaa kon yana, acca. Siɗa faalaa acciraa non, muññoɗaa no irortaa ni, si a maayi heɓa aljanna." Oye, onsay o wi'i Nelaaɗo, "Jooni haray mi torike on du'anee lan, hara si mi yanii mi hay kaali conci." Ɓe du'anii mo ɗum. Ɗum ɗon wiyetaake jooni haray ɓaa o ɗumanike ɗum ɗon na muññaare. Wano ni kadi si muuseen ndin ari, wonde muuseen ndin no ara hara no muusi moƴƴa non, ɗon kadi mi wulla, ɗon kadi mi wulla ɗon moƴƴa. Ɗum ɗon fof haray tawaaka? Ɗum ɗon fof haray tawaaka. Beru ɗum ɗon haray tawaaka. Yeru o ko waawɗon ɗibbitaade muññoɗon e fii ndin ɗon muuseendi ɗon waawi. Ko woni ko wonɗen yewde ɗo fii muñal ngal ko ƴettugol ndin ɗon muuseendi miijitoo haa maanaa ɗenƴo, wi'a kañum Allah yiɗaa ɗum, maa ɗum wona meere, maa sifa ɗin piiji ko fana ɗum ɗon wonɗen yewde fii mum. Hara on tii waɗiraali non, on tii anndita ko heɓi ɗum kon fof ko non Allah muuyiri. Kono muuseendi neɗɗo si muusaama tuma goo haray on anndi no metti fii wano maakirɗon non. En torki Allah yo okku on cellal ngal tawi ngal wondaa e ñaw. Allahumma amiina ya rabbi. Allahumma isfiha shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma isfiha shifaan la yughadiru saqaman. Isfiha shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma amiina ya rabbi. Tuma goo kadi on waɗa toujours du'a e tele ma ɗum, waɗa du'a. Torke ma Allah sellinan, torke ma Allah dandan, ko ɗum. Awa, awa. Wi'ugol ɗon kadi du'agol ngol, wonaa wi'ugol on tii ko ɓay muññaaki kadi sino du'aade fii yo Allah ɓuttinan ɗum. On yii? Awa, gasi, naam. Awa, on jaaraama buy, yo Allah lanɗo okkoro on moƴƴere janngo. Allahumma amiin, on jaaraama onon kadi. Naam, assalamu aleykum, ɓe naatirɓe maakiteeɓe Salimatu. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Hajja en. Na laato iɗon e jam? Jam tun tana laato, onon kadi on ñalli e jam? Alhamdulillah, yaara ene jenti on ɗon. Awa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laato? Jam tun tana laato, ɓeynguure nden no e jam? Ɓeynguure nden no foppo no e jam, onon le ton? Ko yettude Allah, men nani ɗo maaku mon, yo Allah o lanɗo on waɗu men nani jaɓi. Men walla men faabaade huutorgo ko wi'uɗon ɗo kon. Onon kadi okkoron baraaji ɗum ɗo. Min hannde ko ɓe mi jogi, moodi, ɗum ɗon fayda ko yewtuɗon ɗo ko no fewtimmi moƴƴa, ɓay wonde on tigi innata no waɗi e ɗiɗi, kono wullay haa ɓiɗo. Kono no jonniti Allah dal, ɓay haray ko Allah subhanahu wa taala on woni yeɗaali ɗum. Haray min feƴƴini no neeɓi, kono yumma an en no wuuri. Wiimi min hara ben an feƴƴini no neeɓi, kono yumma an no wuuri, kono hara no goddani waɗangol ɓe piiji, kono hara Allah subhanahu wa taala on yeɗa ɗum, ko waɗana ɓe, kono ko yeta ɓe ɓiɗo ɓe wulla kon. Tout le temps hara miɗo wullito tun, min kay miɗo wullito tun, hari ɗum no ka ɓernde am moƴƴa. Min na, Allah ittu ka marɗa ton, okkaami mi waɗana o ɗo yummiraawo ɗo yo mayde, ɓayre ɓe goddani ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, Allah yeɗa Allah. Mais bon, si tawi tawri ɗum ɗon kadi hara ko ella wonmi e waɗde e nder ko mi wullata tout le temps mi nodda Allah kon, haray, ya, Haray ko yon faltan ɗon moƴƴa, wota taw hara miɗo ukkaade e nder problème tout le temps, tout le temps. Wonaa noon fii wa so tawi hari de miɗo yeddude fii ko Allah kon, kono mi wullay tun, mi na ko Allah woni okkora lan, ko ɗum ɗo woni ɗum ɗo, maa ko Allah woni arsikaali nenan, tawata mi heɓay goɗɗum mi waɗana ɓe, fewndo ka ngurndan maɓɓe ɗo. Wonaa fii noon, si mi añan ɓe, ko mi heɓaali taw woni waɗangol ɓe ko ɓe faalaa kon. Gasi, haray yo Allahu subhanahu wa taala moƴƴinan en. Wallahi, ɗon neɗɗo haray no goddani to a yumma mum e ben mum. Kono si a heɓaali feere mum, wallahi haray huunde fawaaki ma. Haray noon ɓantugol juuɗe toro Allah, yo Allahu lanɗo on okkor ɗum ko to'irana mawɓe mum ɓen, ɗum ɗon ko sunna, ko tawa ɗum e moƴƴereeji Allah ɗi, ko tawa ɗum e diina kan. Kono noon wonaa yo on tii ɗenƴo fii o heɓaali, naa yo o wullu fii o heɓaali. Anndi wonaa yo on tigi weltor haa si o okkaama, wonaa yo o suno kadi haa si o okkoraaka. Wonaa yo on tigi weltor haa si o okkaama, ko yo anndu ko immorde e Allah, wonaa yo on tigi suno si o okkaaka. Fii honɗum? Ko huunde ko faalaɗaa nde, ko faalaɗaa nde ko si Allahu Rahmaan Taala on muuyi. Wano wi'irɗen non, en fof haray mo neɗɗo fof, neɗɗo julɗo ten, enen haray on tii no mari goddol to'angol mawɓe ɓen. Kono to'angol mawɓe ɓen kadi, naa ko yowtiri e fii jawdi tun woni mawɓe ɓen. Si a ƴettii ɗum, na onon woni nokku ngootu, a ƴettii téléphone noddii ɓe. Neene on e jam, tana alaa ton, hiɗon e jam. A yewtidii e maɓɓe, ɗum ko tawa ɗum e dewal. Ko tawa ɗum e to'angol ɓe. So a immike a yehii, si tawii ɗon wondi nokku ngootu, a yi'ii ɓe, ɓe yi'ii ma gite e gite, ko dewal moolanaangal, ko ɗoftaare moolanaande. Si a heɓii yeru woo ko fanɗi, ko fanɗi woo ko fanɗi. Allah no wi'i en ka Qur'an, "La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha." Allah fawaali wonkii sinaa ko o jonniki kon. Allah no sutii. So a heɓii ko fanɗi woo ko fanɗi, a naɓanii ɓe. Si fuɗɗodii e 5000, ka si tawi ka meɗen haa 10 000, tawi ko ɗum ɗon heɓuɗaa, Allahu subhanahu wa taala yoɓete an e ɓiɗɗo maɓɓe naɓanoowo ɓe 1 million maa 2 millions ñande woo, parce que oɗa ko ɗum mari, an ko ɗiɗa marɗaa. Haray ɗum ɗon ko tawa ɗum e ɗoftaareeji e dewal ngal tawi e ko dewal yowondirgal e alaaqa on hakkunde ma an e maɓɓe. Ɗum anndi Allah ko wi'i mawɓe ma ɓen, wonaa yaa wi'i hay e maɓɓe, naa fii gufaaɓe. Kono si tawi o ƴettaali goɗɗum, o jonne ko ƴetta jonnaaɓe, haray huunde fawaaki ma. Aw. A ɗum hannde ande ɓutti. Fes non woni, haray huunde fawaaki ma. Tentinii onon suddiiɓe ɓen. Tentinii onon suddiiɓe ɓen. Ko fii honɗum waɗi si wi'uɗen ɗum? Onon suddiiɓe ɓen telema ka banngal Islam, hiɗon geli no Allah waɗiri fii no heɓirton jawdi. Ko piiji, ko nokkeeli ɗiɗi Allah waɗi non tawata onon hiɗon, on heɓirton jawdi. Goɗɗo neɗɗo jogiiɗo jawdi ƴetta on, neeminoron e jawdi makko ndin ɗon, onon e makko, haa ñande Allah muuyi ko saati, maa ɗum kanko neɗɗo on, o waaɗo, o maaya, ndin jawdi ɗon sende, onon heɓon ton ka ronateeri ko heewi, tawa ɗum ɗon on ƴetta e golliron e haajuuji mooɗon. On ƴetta e ɗum ɗo njulano on, ma waɗon kala, ma ben mon en, si tawi woni ɓe feƴƴini, hiɓe accunoo jawdi, ndin jawdi ɗo sendaama, geɓal mooɗon ngal. Haray ko ɗii ɗoo nokkeeli Allah waɗiri onon ka heɓirton jawdi tigi tigi. Haray wonaa ko hedditii ko yoton no waɗee jooni, haray wi'ugol jooni, haray gorko e debbo fof telema ka e ɗaɓɓere jawdi ko fof yahu ɗaɓɓoya. Ma no, haray ɗum ɗon fof e telema ka banngal sariya, wonaa non yaarunoo. Aw. Aw, ustaas en. Hewde ɗo ko faltuɗon mi kon, on wallinii lan ɗo ɓernde moƴƴa, yo Allah lanɗo on ɓuttin on ɓernde onon kadi. Si tawi wona ka men won ɗon, on immike, on seenike, tawi woni wana ndiyan no sattiri ka meɗen ton, on ƴetti si on jooganii ɓe ndiyan, on fitti suudu ndun, si mari lince wuppeteeɗo, on wuppanii ɓe. Ko dewal hattungal kettuno. Aw, ko ɗum ɗon non satti seeɗa, ɓay meɗen woɗɗondiri fota. Ay, hiɗon woɗɗondiri, si on ƴetti téléphone on, on noddii ɓe. Si on ƴetti téléphone on, on noddii ɓe. Yoni, si tawi ɓe nawni, on lanndike ɓe si ɓe ndikki. Si ɓe noddii on, ɓe maaki ɓe faala yo on yiido. Si tawi feere mum no woodi, moodi mon en newnanii on, on seenaade feere mum no woodi. On yahii, ɓe yii on tun, ɗum on tun ko dewal moolanaangal. Aw. Haray na wi'ugol tun ko maddiya on, maanaa matériel tun. Aw. Inchallah. On jaaraama buy, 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 buy. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Jooni tawon ɗum ɗo ñande woni ɓiɗɗo e jawdi nafata. Menen kadi walla men faabo men, men huutora ko ko maakuɗon ɗo. On jaaraama, mi weltike moƴƴa non na seeɗa. Allahumma amiina. On jaaraama mawdi Neene Salimatu. On jaaraama buy. On jaaraama, albarka, yo Allah hokku en ñallude e jam. Amiin. Onon toon de ko jemma. Albarka, on jaaraama. Hajja en, on jaaraama, albarka nani. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. On jaaraama, nde na alaa toon? Alhamdulillah. Awa, haray min jentike ɗo yewtere nden, haray labaama moƴƴo, yo Allah waɗu joddi jannatul firdaws. Amiin ya rab. Haray ko landal min mi mari ɗo fii telemma ka dewal. Haray si tawi on tigi ka fii ka salligi, yani si tawi on tigi no faala salligoyaade, ko bee tun on tigi, hay si tawi faalaaka yuusude wurgol ngon on leere ɗon, ko bee tun on tigi yuusa ndiyan ɗan laɓɓintinoo si salligo, kaa si on tigi salligike tun haray no sella? Salligi on ko tere ɗen tun salligetee. Sina on tigi hatonjinee ka hurgo, hatonjinaaka o yaha ka hurgo. Ko tere salligeteeɗe ɗen on tigi salligata. Naam, hari ko ɗum ɗon mi faala faltagol. Awa, gasi ɗon no hari. Tere salligeteeɗe on anndi aaya on ka suuratu Maa'ida, aaya tammo on. Naam. Ko ɗum ɗon tun, si tawi woni non on tigi haaju makko no yahgol ka hurgo, gollindira hurgo ngon ton ma laɓɓintino, ɗum ɗon ella alaa. Kono si tawi haaju makko alaa ton, ko salligi on tun woni firtike. Gootel e firtooji salligi ɗin, haray ko salligi on tun o wattata, haray gasi. Naam, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji ɗin. Salaamu aleykum. Allahumma amin. Alo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ustaz, na laatoyɗo e jam? Alhamdulillah. Awa, haray min miɗo falandaade ko yowiti e yewtere mooɗon nden ɗo. Mi fala humpitaade wano o tigi si heɓii ni faatunde, wano inne mawɗo o tigi feƴƴina. Hara kono saa'i ɓe o tigi annditay fii kañum mawɗo mum on, e ndo annditi wo haray gonɗi aray ka gite o tigi. Haray mi fala anndude wano on kadi ko tawata o tigi saa'i ɓe nde annditi ma nde no waɗano ɓe toragol, nde no waɗano ɓe toraare hara no hino wullorde, hino anndutude fii maɓɓe no gonɗi no yaltude, hara ɗum kadi no yalti e nder muññaare nden. Si kala ma o tigi ɗum ɗon yalta e muññaare nden. Kala annduɗo fii mawɗo mum ɓernde nden hoyay. Ɗum ɗon yalta e nder muññaare nden. Ɗum ɗon ko yurmeende nde Allah waɗi e neɗɗo fow, tentinii julɗo, tentinii onon sonnaaɓe. Ko woni ko wullugol ngol haaca haa yimɓe mooɓo o lanndoo ko honɗum on tii wullata, ko ɗum ɗon haɗaa. Amma non, antugol fii mum gonɗi ara ka gite. Min tigi ka on ɗo yumma an en feƴƴiniino, kono say mi annditi fii maɓɓe ɗo, o gonɗi aray ka gite an. Waɗana ɓe du'a. Ɗum ɗon yalta e muññaare nde yewɗen. Ɗum ko tawa ɗum e muññaare nden non. Ko woni ko wullugol ngol siika, wano yiiroton woɓɓe goo no waɗa haa yimɓe mooɓo lanndoo ko honɗum waɗi. Haray ko ɗum ɗon woni, haray no yawti seeɗa e ko wiyetee muññaare ko. Oh, Ustaz, on jaaraama, albarka, ko ɗum mi falanoo anndude. Awa, albarka, on jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam. Loññe jam? Alhamdulillah. Awa, Allah waɗa on joddi aljanna batte golleeji ɗin. Allahumma amin. E Ustaz en, miɗo faala landaade ɗo landal walla lande ɗiɗi, say hara time on hara ino permetti lay mi lando ɗum ɗon. Awa. Hara nanngal. Naam. Ko fii wano si goɗɗo iwii ka men, hara moodi mum ton ari wano leydi jananiri. Ko muudo on tigi mi woni innude, mi falju, ko non woniri. Ɓe ittanayno lan ka men, kono jooni non mi anndi sakkitoru nga ɓe nantira ka hoori o ittata. Jooni non yeru ɗin duuɓi ko mi ittanaano hoore an nga, kono ɓe ittude ka men, ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? A, ɗum ɗon gasi, ɗum ɗon ella o alaa. No ɓe ittirnoo non ka meɗen gasi. Aw. Muudo on, acce lannen ngal ɗo tawa. Muudo on wona jakkaaji ɗin fof no egginee, si tawi woni hara no hatonjini e eggineede. Maanaa hiɗa waawi wonde ɗo yamiraaɓe ittane muudo on ka meɗen, si tawi woni hara e gogo on ɓurɓe hatonjinde e muudo ɓen, maanaa ko toon ɓuri wonde. Maa ɗo a heɓaali mo jonna, maa e a anndaa ka jonneteeɓe ɓen woni. Ɗo woodi jonneteeɓe, kono a anndaa ka ɓe woni. Maa ɓur hatonjinɓe e mum ɓen, ko toon ɓuri wonde. Hiɗa waawi egginde muudo on, ittude naɓa ɓe ittane toon. Yeru ko ɓe ittani on kon ɓaawo ella o alaa e muudo. Kono noon haray ko ɓuri moƴƴude kaka on ti won ɗon o jonna miskinuɓe wonɓe ɗon ɓen. Aw. Jaaraama, ok, merci. Kono mi sikki Hajjo Bari faandi ɗon ko wonde ko ɗuma honno hara ko hina onon jonni ɓe itti, ko kamɓe ittani on ton muudo moodi mon ka? Hinaa min jonni, ko kamɓe woni ittande lan to, naa min jonnataali. Ya, ɗum ɗon ko gootum. Si ɓe ittani on to moodi mon jawdi maɓɓe ndin, haray hiɗon mari ton geɓal, dépense mooɗon on, kamɓe duwa fawtaade ɗum. Kamɓe duwa ittude muudo ɓeynguure maɓɓe nden déjà. Wona ɗon on haray ko moodi mon ittata kala ka ɓe woni. Ka maana ka wonɗaa wo a kontay ɓiɓɓe ma ɓen e sonnaaɓe ma ɓen, ɓen ɗon, ɓe sonnaaɓe ma ɓen e ɓiɓɓe ma tawɓe ɓen ko boobooɓe, ɓe waawataa ittande hoore maɓɓe, ɓen ɗon ko an ittanta ɓe zakka muudo. Amma noon si woni ɓe woni haa ɓe ɗaɓɓi jawdi, ɓe heɓani hoore maɓɓe, ɓe ittanay hoore maɓɓe. Amma noon sonnaajo ma on, ko mari wo ko an fawtii mo, ko an haani fawtaade ñaametee makko e ka o waalata e koltu makko. E sifa wona zakka, sifa ɗum ɗon si yani ko an ittanta mo. Amma noon si mo mari jawdi feere, ittugol ndin jawdi ndi o mari hewtii, hitaande nden timmi e mayri ɗon, ko kanko o kalkilte jawdi ndin, o itta e jawdi makko ndin kanko, ɓaa ɗum ɗon ko kanko jeyi. Awa, on jaaraama. Amma noon si tawi woni moodi ma kadi duwanooɗo ittude zakka on, wona on zakka muudo ɗon, tawi kanko feere nden heewa alaa, an ka, an hiɗa jogii jawdi, hiɗa waawi ƴettude e jawdi ma hokka mo volontarily, o ittana hoore makko, o itta zakka on tun. Jooni, on jaaraama, ɗo faaminike. Awa. E lanndal ɗimmal ngal kadi, wo ko wano ko goɗɗo nelila e mi lanndo ɗum ɗon, wo ko wano ni si woɓɓe no waɗde haaju wano peera, hara ɓe waɗay woni bruit ko añaa kon gimi e gami. Rewɓe e worɓe fof jilla. Wo hara kanko noon o yahaali si o itti mbuuɗi faabo o jonnanii ɓe toon, say hara ɗum ɗon kadi ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon. O naɓi faabo. Kono hara mo anndi ɓeeɗa waɗay woni e maamaya on. O itta noon faabo o naɓa. Haray himo waawi ittude faabo o nelda wonɗo waɗde haaju on. Himo waawi ittude faabo o nelda mo. Ɗum ɗon ko e laawol jokkere enɗam woni. Si o wii himo yiɗi yo a tawe, wiya, "Ha, ɓaa dey hiɗa anndi toon mo yehi worɓe e rewɓe fof ukkondira e sifa ɗum ɗon waɗe, haray min ko ɗum woni hadde mi yaha, mi hettotaako, mi yahata, ɓaa haray worɓe e rewɓe fof ukkondiray." Kono ittugol faabo on jonna, ɗum ɗon ko e laawol e jokkere enɗam. En waawataa wiide ɗum ɗon waɗetaake. Kadi peera on, si tawi woni worɓe ɓen e rewɓe ɓen wonay, mo kala wona e feere, ila e waɗugol toon gimbe hoy heɓe onon rewɓe ɓen ko mooɓoto ɗon amon, si tawi woni ko onon rewɓe ɓen tun haɗaaka. Awa. Ɗon kadi faaminike, albarka buy, Allah waɗa njoɓdi aljanna. Allahumma amin. E, naam, Ustaaz, lan lanndito ɗon ka maako ɗon, ɗon fii sonnaaɓe ɓen tun haray ɓe waawi min, fii jimbe hoy koy. So waawi mi laɓɓinande ɗon seeɗa, parce que minen jooni ɓe watti embutude piya ɓe jimbe ɓen, so ɓe nanu jimbe tun. Iya, ɗum ɗon ko noon woni, hay ɓe embutude ɓen ɗon, ma hiɓe waɗde toon ko yawti, hatta yewten ko waawata dagaade kon. Nelaaɗo maaki ko senndindiri ko dagii kon e ko harmi kon, ko kelle ɗen e gimbe hoy koy. So a nanii no kelle, a yii rewɓe no mooɓi ɓe kella, a nanii to dunndu hoy ɗo no tappa, a anndii ɗo ko peera, kono ko peera dagiiɗo. Parce que so tawi woni ko ngoya senngoɗa, a yiyat ɗum ɗon wattaake. Ɓe yiino kadi sahaabaajo maɓɓe goo no njombi, ɓe inni mo yaho o waɗa ko wiyeten kon ɗo jooni paari, waliima, ɓe wi o hirsa hay si ko dammil. Ko yaagol ukkindira rewɓe ɓen e worɓe ɓen waɗa musique, ama ton waɗa korto kata ma invita orchestre ji waɗa faayi saakuuji hulɓiniiɗi, ɗum ɗon tawaaka ton. Ɗum ɗon tawaaka ton. Jooni haray ɓe numéro mum sakkitori ko 45 23. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama, Hajje. Alaa toon, alhamdulillahi. Ustaaz no jenti on ɗon. Assalamu aleykum, Ustaaz. Wa aleykum salam. Yaafeede, haray la ma ɗon lanndal ko mi lanndoto. Haray ko fii baaben an no feƴƴini wano ka meɗen, si goɗɗo feƴƴini, haray ka watti hano fii waɗangol mo ni ɗon wano ni si ko simon ma, si ko ɗuma ko heɓuɗa feere mo ka seeɗa gaburu. Si tawi ɗum non kadi haray no du'a, si tawi du'aaka. Ah, fayda yahugol mahoya on ka gaburu ton hawra, haana. Kono noon, si ɗa waawi waɗde wona maande hun ni seeɗa, fii ko annditira wonde hii ko ɗo ben amma yumma an wattina, ɗum ɗo ngella ala. Kono yaagol waɗa soubassement dépense jawdi, waɗa maadi, ma waɗa ma ni sifa ɗum ɗon hawra. Haray na waɗugol wano a maadi, haray ko waɗugol tun, haray seeɗa ni tun, haray innugol wano ka seeɗaaji ni, haray ko wano a ɗum ɗon tun accu. Si tawi woni hiɗon waawi maanditorde wa si on waɗoyi aawi leggal takko ɗon, hara si on ari on annditiray sabu ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray no ɓura moƴƴude. Hara na wiigol ɓe yaha waɗa soubassement. Wona ella. Accu hakke kadi tawi hay la waawi watte on gonga ɓe kala leero yoni. Awa, ay ko naam. Ɗon ɗa fii ka maako ɗon ɗa fii haray si tawi goɗɗo heɓi piiji ni hara o muññotaako. Wanni hara siɗa wondi noon e goɗɗo hara kanko sukari piiji gon so heɓi toon. Haray no sattani mo muñña gonngol. Haray si tawi o heɓi wona satteende o e ma ɗum haray o fiido seeɗa o ɗumannoto. O muññotaako haray goɗɗi gono toon. Haray ko on haray ɓeyditan ɗum min fii ɗum ɗon kadi. Haray ko yaa ɓurtu yewtude kala mo wonduɗaa, si ko sonnaajo on yewta moodi mum, si ko moodibbo on yewta sonnaajo on, anndintina mo. Koni ɗum ɗo fof ko e eɓɓoore Allah, maanaa ko kodduri e Allah, ko Allah muuyino ɗum ɗo, yewtira on tigi seeɗa seeɗa, o muñño. Sabu haray ko o ɗencotoo ɗon, ko on yiltata muyɗe Allah ɗen, watta, hatta wadde Allah waɗa ko o faalaa kon, yeetoo mo, anndintina mo, ka o woni ɗon ko o hakkundeejo, no woodi miliyonji faalaaɓe hewtude ka o woni ɗon, no woodi miliyonji ɓe o ɓuri, wanondir nun no woodi miliyonji ɓurɓe mo, anndintina mo ɗum, anndintina mo kadi kala ko neɗɗo jogii ka hoore leydi ɗo, e ko heɓi ko ɗo o accata o yaha. Yewtira on tii doyi. Ah, ɗon kay ko goonga. Seeɗa sa yewti on tii haray kanko, o alaa e anande ɗum, an ko wonɗaa yewtude ɗum, haray ko yi'uɗaa on tii heɓi o, haray Allah muuyiri non. Haray ko on tii muñño, si heɓi satteende ko o muñño. Naam. Aro, jooni Oustaz en, haray on jaaraama, albarka, mi accu to mbay leero yoni. Awa, Allah waɗan on joddi jaaraama buy nani. Jaaraama, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Allahumma amin. Haray jooni tigi tigi on, mi weltanike on, on fof moɗon fota fota, yo Allah on okku en janna firdawsi, haray ko ɗum maako ɗen nani. Assalamu aleykum. On jaaraama. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama kadi. Onon kadi on jaaraama, albarka mooɗon buy. Yo Allah subhanahu wa taala. Awa, jazakumullahu khair. Yo moƴƴude jooni, ɓay haray leer on yoni a feƴƴi, hita min jogo on kadi ko feƴƴiti ɗo, inchallah. Eya, kono, awa, noon, haray ko ɗum maako ɗen nani. A téléphone ji, inchallah, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin. Tawi haaju mooɗon yani o, on nodday. Si tawi woni ko wiyetee kon, saa'i on newni, en humpodiray si Allah jaɓi nani. Inchallah, Oustaz, inchallah. Salamu aleykum. Ok, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo ɗe. Haray no anndirɗen noon, haray ustaasi meɗen en ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray on fof mooɗon on du'anaama, on weltanaama, en torike subhanahu wa taala on Allah hara o weltanike en ɗo e weltondirande. Yo Allah subhanahu wa taala on tummindira en fof meɗen ka jannatul firdawsil a'la, torike rabbul ibadi on. Yo Allah subhanahu wa taala on e ɓeydu giggol e yurmeende nden, e newnana en e ɓeydugol hulugol mo kanko rabbul ibadi on, ɓeydana en imaanu on kadi, okka en battane moƴƴe kadi. E haray kala kadi wonɗo ga marɗo annde, yo Allah subhanahu wa taala on ittan mo, ittana kala ɓiɗɗo julɗo wonɗo ka hoore leydi ɗo, e julɓe wonaaɓe lepteede e sonjeede ɓen, yo Allah subhanahu wa taala on e ittanɓe ɗum ɗon, feƴƴinɓe e muɗum ɓen kadi, yo Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Enen kadi, e yo Allah dandu en suka ɗiɗo jarabuuji wonɗi feƴƴude ko wonɗen yiide kon ni, inchallah. Haray on fof mooɗon on weltanaama, on du'anaama. E haray on wejjitaali ka YouTube ndaaroygol bayaanaaji, haray no heewi ton. Haray waɗaaɗi ɗin ɗo fof no waawi yiiteede ton e goɗɗi kadi ɗi alaa gaaɗe. Haray piiji buy no ka YouTube ton, inchallah, ka Facebook kadi. E kadi haray ko saɗi ko tooli kadi ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, e ka Rawda kañum manna e ka Laawol Kisal fii du'iiɓe hisuɓe, inchallah. Haray e ka radio Laawol Kisal on fof mooɗon weltanaama. Haray min salminii onon kala e ɓeynguure mon nden, nokku kala ko wontirɗon e hoore leydi ndi, inchallah. Haray en torike rabbul ibadi on, yo Allah hokku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.